Laroɓe amin assalamu alaikum barkame lawaki fotta ha nder taska amin ɗam gendam ha channels amin gel Dandes Media ha YouTube be nanta Facebook ma Instagram ha be nanta TikTok. Hettoɓe min Buba Mohammed Suleiman hande ma lori silminto ha taska amin ɗam gendam. Hande ma banno wowa min ɗo gaddana hoɓɓe fere ha gendam ha nanono min dogginiri gendam maɓɓe nanta ma nasaraku be nanta gannuɗi ɗi ɓe giidi ha gurna ha ɓe kewti ha ɓe kewtiɗo. Hande ma miɗo wondi be koɗo tedduɗo ha jawleru ndu. Allah sure jaɓɓama. To indem ni Nusa Musoba dañaɗo ha Tanvia ɗo labbare woni ha ley Bamga hukuma Pamara Sardauna ha jiwol Taraba woyla woladu funa lesdi Nigeria. Nden bo mi aton bo mi jangirde arandere nde ɓe wiyata primary. Mi fuɗɗini ha hitande ujunere woore be temeɗɗe capanɗe jeetati mi timmini hitande ujunere woore be temeɗɗe capanɗe jowenayi capanɗe jowenayi hitande ujunere woore be temeɗɗe jeenayi capanɗe jeenayi e tati mi timmini primary am. Non bo mi nasti jangirde yeso primary wiyata secondary kanjum bo ha Bamga ha hitande man mi timmini fu ha hukuma Pamara Sardauna ko ha wuro fere fu ha hukuma Pamara Sardauna mai nde mi timmini bo ha ton mi nasti secondary mai na jangirde yeso primary wiyata Bamga mi timmini hitande ujunere woore be temeɗɗe jeenayi capanɗe jeenayi. No mi timminiri bo mi wonnayi wakkati sei mi dilli ha jangirde elto mallumen, amma wakkati mi timmini mai nde wattam result am mai wurti wakkati waye kayne ko kam fuɗɗai. Sei wodi nder ɗereji am goɗɗi je wurtaki to mi wi irin ɓe wiyata withheld be turankore bana nanganima wattam goɗɗa ɓe wurtinayi wattam ji mai fu mi wi to dow mi rena mi sei to wattam mai fu wurtake why not mi dilla tan mi fuɗɗa jangirde. Ɓe mbi to wodi no goɗɗo fuɗɗirta ɓe wiyata pre NC a wawa a winda a waɗa tan a dilla yeso. Sei mi to nden ka accu mi dilla tan non man tan mi wonna wakkati sei mi ɗaɓɓiti nastugo jangirde elto mallumen nde FC Yola. Non bo mi hosi ha pre NC mai haytande ujune ɗiɗi ɓe hosi am mi waɗi pre NC am haytande woore mi timmini. Allah bo waɗi watta result je luttunogo bo ɓe yofoyɗo kanjum man ɗum wari non sei mi heɓi ɓe wiyata admission kadi ha jangirde elto mallumen nde FC mai mi waɗi haytande ujunere woore be hitande ujune ɗiɗi be go'o mi ƴewugo hitande ujune ɗiɗi be tati mi timmini NC am ɗum ma mi ɗan joɗi seɗɗa mi wi to ko mi joɗo mere kam nafata ngam ma accu mi lara ko mi waɗi to ɗon wodi jangirde feere nde joɗinde jonde hoore mare ɓe wiyata private school a Ngoroje. Sei mi to accu mi yaha ton mi yehi ton ɓe bo ɓe kosiyam ɓe mbiyam mi wara mi jangina wala damuwa. Mi yehi mi jangina ton ba hitande woore irin ragare hitande ujune ɗiɗi be joyi mi timmini. Mi diga hitande ujunere woore ujune ɗiɗi be joyi mai January yonki December sei waɗi hitande woore ha ton. Sei gomnati moggal lesdi on ley ardungal Obasanjo sei wangini taskaram goɗɗo ɓe wiyata Federal Teachers Scheme UBE dow ɓe hosay mallum en timmumɓe jangirde NC ɓe kuyra duuɓi ɗiɗi ɓawa duuɓi ɗiɗi mai bo tori gomnati jijiyaji mai loro hoosa yimɓe mai. To sei Allah waɗi miɗon nder hoosaɓe je gomnati moggal lesdi on da UBE mai ɓe wiyata Federal Teachers Scheme ɓe turankore. So nde ɓe hoosimi wakkati mai tande ujune ɗiɗi be joweego sei mi acci jangirde joɗinde jonde hoore mare private school mai sei mi fuɗɗi jangungo ha jongo mamin ɓe yerɓi arande wodi labbare ɓe wiyata zongo ha hukuma Pamara Sardauna. Mi meeɗayi mayogo wuro mai mi meeɗayi bo andugo ma wodi jangirde feere to jangirde no wadi ɗo wiya Hosere Banji ngam mi hayɗinima mi to wodi jangirde ɓe wiya wodi jangirde mi yaha to mi joɗi seɗɗa mi lori mi warti ha jangirde nomadic nde nga buuli ha Mai Samari. Anga ni mi waɗi duuɓi ɗiɗi min timmini be gomnati moggal lesdi je duuɓi ɗiɗi. To nane mai wi to min timmini ɓe loray State Hosa gomnati hosa min tabbiɓɓe sei gomnati Taraba ka wi ley wakkati man ko Baba Suntai
ngoɓe Taraba yanju fota wala ceede seɓe kosi yimɓe seɗɗa ɓe ɓurayi 50 ɓe ɗon ma c'est to a mari kosɗe juutuɗe wodi mo a andi seɓe hosawa seɓe hosoɓe mino bo min ɗon jooɗi min keɓa so noon may semi to fayin jotta mi timmini duuɓi ɗiɗi comme lorton huwa wakkati ma e boy tande ujel ɗiɗi ɓe jootati semi to komi wata semi to dow mi jooɗo noon kam dikka mi warta jaalingo laamorde jewol Taraba mi laara komi waɗi to mi warti jaalingo may nder komi waɗata wate mi heɓi jangirde jooɗinde jonde hoore maare arema private school fay Al Bayan mi fuɗɗi janngungo ha ton nde miɗo janngina ton fay mi to kadi noyi mi jooɗorto jangirde noon tan bo ceede seɗɗa nden kam nde mi accude mi ekkito ko sanama seɗɗa mi to accum fuɗa sorugo kaati irin to je irin MTN Glo Celtel en o miɗon e woya miɗo waɗa caaji miɗon bo sora kaati bo miɗo jangina ɓawa jangirde gom lori fay sey mi ɗaɓɓiti fay mi to mi yiɗi mi waɗa goɗɗum fay ngam hanayi ɗo mayma mi yiya he ayam ɗon ma sey mi waɗi goldi ɓe woodi jaarume ha TSBS Taraba e jangirde suudu radio je Taraba ɓeɗo waɗa fulfulde mi yito nde fulfulde mi jangi a FC kam ayi komi yewtuma arande ɓe caama makko mi jangi a FC ma mi wi mi jangi tan to fulfulde mi jangi a FC sey mi to mi jangi fulfulde kam dikka mi wara le mi waɗa TSBS jaarume wiyam bisimilla miɗon jangina private goo miɗon sora kaati sey mi heɓi ɗan derken famarɓe ɗon ballama kaati kam ya jangirde ɗum dilla TSBS ko ɓuri hayɗungom ñande mi yotti jaarumay wala ton wala ko moye o wiyantami yaɓe kokkan ɗereji mi fassiram janga a dilla fuɗɗa waɗugo kubaruji tan wala ko goɗɗo feere sey ɓe turanci ɓe hawsare jaarumay may maya hay a yetan ɓe kokki an ɗereji fassiri ɓe mbiyanɗami nastam jooɗoma andi studio na ɗan jarida ka andi mi nasti tan noon mi jangi ta annuma way komi mi ekkiti ha babal feere ba noon tami mi jangi kubaruji noon mi fuɗɗiri nde a wurti kan no ɓe mbima ɓe mbi ka mi haddi wodi ami wowno jangugo nami ɓe mi meeɗa ɓe mbi nden mi hulayi mi tan mi yi wala damande fulfulde mi ɗon no wawi nde mi ɗan bo nde mi wi fastirima mi larti ɓe mbiyata réasal ɓe turanci tan mi hositi tabbana mi feere am wala goɗɗo feere mi jokki tan ko mbiyata mic fo biya ɗo kan tawama mino mic kam min kam mi hositiri wala mo nanta ay to a waɗi wala mo nanatama a feere mana hulata to mi hositiri wala mo nantanta sey nde mi wurti ɓe mbi oɗo nanan sey mi hultori fay mi oke holli ɓe nanan may mana to wala goɗɗo jaarume o wala ton daga ɓe turanci sey ɓe hawsare sey ɓe studio manager mo hakkilanta jamɗe tan ɓe mbiya mi jooɗo mi waɗa to kangal bo duuɓi no a waɗiri ngal mi waɗi a TSB wakkati may 2009 cip mi yeehi 2009 2010 2011 mi ɗon ton miɗo jangina miɗo sora bo komi wimaɗo amma miɗon mari an derke ɓe ballatam sorugo kaatiji kam woodi bone kam ngam mi wakkati may mi wala wakkati mi soma miɗon ton go Allah wari hokki am saabo sey mi heɓi kuugal ɓe suudu radio Kongol Najira ay 2011 ha Lagos on mi acci ngal bo mi warti ɓe woti Lagos boy ayi ɗon bone mi yeehi arande bo diga iri arande ɓe mbiya ko saya mande kokki an ɗereji mi fastirde gam jangi wa ɓe mbiya aba o kam ɓe artino mi wowi nayi mi arti mi wowi daga ha TSBS mi wala hunde feere sande a ton noon tan TSBS ɓe suudu radio Kongol Najira ko sey mi jokki tan mi gaɗi nduuɓu ɓe goɗɗum ha Lagos sey Allah waɗi mi garti Abuja 2012 to 2012 ma on mi warti neɓa mi waɗi saare bo miɗo huwa ha wargo jotta miɗon bo ɓe ɓikkoye ɗiɗo ɓe debbo goto jotta seɗɗa nde taari am may kadi nden jonde Lagos ɓeɗon mbiya jonde Lagos candewa machine nden noye a foti hattindina e ummatore no on a jooɗori Lagos ngam no ɓe manita saɗirma ha jonde Lagos accuma a ummi ha woyla lesdi Nigeria meeɗa ko a meeɗum yogo Lagos me meeɗa yogo Lagos nde a yi kam no a yi mi yi feerotiral anumatawa Nigeria woni ngam to a laari yanayi Lagos may nassugo mota ɓe jippago mota ɓe yimɓe ɓe no ɓe gaɗata andumatama Nigeria woni rayuwa may ɗo feere sey mi yiya bana min kam leddi feere ma mi yehi to mi wartoyi ko Abuja ɗo sey mi yiya miɗo a Nigeria arewa to mi hooti Lagos sey mi yiya bana mi dilli leddi feere a nasta e mota ɓe sembe pargal sinano sey a ñalla a nastay to a jippoto mota ma ɓe mbima jippata owa anda ɗum on owa ma ɓe yorobare a jippa sey a jippotan diga a andano amma ma sey a ekkito a fota a ɓorno jompa kam be finere bana ni ka ngam ɗon kam ɓe do'ete tan ma amma sey a waɗa ched dole ma amma a warta tan a holla a warti non may a ɓi Lagos sinano ɓe jambete sina noon ko conducteur ɓe jaɓata ceedal kira ko kitatawa canji ma canji wala to ɓe yi wala ko andi
to dole sai amma hollata da wowi Lagos o kam dole ma warta ta amma be sembe jonde Lagos amma belɗum jonde Lagos mai wala mo resanta magite ko moy do wada ko woni yeso mum wala ko dam goddo be rayuwa mamma goddo jodi wada hunde mabbe laata to Allah ra man ba warti ginnaro to hatto no beddi mabbitin ko ngite mi hilliti duniyaro ase to goddo wancaga no mbeta to janga wanca wadi ko luttamma ngam kujeji da yeyno hammon kilnidi pat ha mabbe do na hilni dum ba amma ha warta hilnatama hunde da yeyno goddo fer koy dari silla koy jodi wada goddo anka kujeji di yeta kaydin ma fat haydin tama fay ngurndal Lagos ka ferotiri be ngurndal arewa ka gaskiya dum ferotiri ngam ko rayuwa mai to alari na ngata be nyandu mabbe ma iri nyandu be watta ley gada to a wari a nyamidu sai anuma nyandu je hotel ha arewa nyandu mai wondundu wala ko dume amma be mbi ba Lagos to goddo yese to loti ta songo nyamirta idde ko nyamon gonga na ko ka babe fere ba to sinanu mo larata mama babe fere yimbe duudi be do nyama sai am lotata am watta ko dume ne be ko kuma to ya watta bo sai anyalla joda nyama ndem bambe mbi banda non to idde to ayi abi aydi nyamdo ma yecca marodi no ngida nyebbe no ngida so sai kusen nera noy marori noy nyebbe noy spaghetti timina bo ayo idde ko ko kuma sai to ayo binga mo e feto nyami ndilla jogata ke himbe duudi ko himbe duudi na sodo be mai don ngam mai to wi'a sodata ma goddo wi soda to wi'a na watta ko ngata sai nyalla ar jodi kai wod a shaba fere be mi yi mi be jodi o balande ri bikkoy mubi teteno be mbiyan kambe ko nyiri ma be nyamata ko wali sai nyaawa nyandu iri maro ndu wala sembe ngam habe ngadata haje mabbe ma wala kai wala hebata wada haje ma aya ta wadi ba shudi je yugo yoba to hambe bona da shaba andinu be satugo juude ay dikara be tabe nyama be nyaba sudu mai ma to don der ko hinni wallahi mi be sai be biya sai ngada sati be nyaba sudu akke be do nyama iri marori nyandu yakka kusele wa nyandu saadu tedda iri ndu yarta godo ba sudu kai olli ngurna Lagos kan no be tindine tar wanka ayi take mi Lagos kan wala ko wato wala iri mo wala ko ayi di pa he baydo ma Lagos ndembo mi lornuma ha jangirde eltomalluinde FC Yolabi a jangi fulfulde kan daga ha jangirde secondary fudduno na ko sende ayeto na fuddi fulfulde mi fudda daga jangirde secondary amma ko walliyam irin atawa kujeji yimbe bindata kolle binda batakel hakkunde goddo sata indi be fulfulde wodi bappa fere mi girta o bappa tisi mi beta mo bappa gaji Haruna o don der be walliyam ngam ko windanta ma pabe fulfulde o windata so windama soda nan kaza wadu kaza to daga tun sai mi ekkiti jango fulfulde ma warti sai mari haje to ne biye bodu sadana yamma to mi yini to fulfulde a windi ni mi hefta tan o kata yam wala bone fere hato dum walliyam so sai amma nawa mi jangida secondary ba AFC ba tan fuddine ndembo nde a wari ha bon a wari a fuddi kugal noy on attinini ta kugal jaynden keku irin no goddo huwirta ha yiya waawingal andingal no yaada be no fuddino ha jalingo wodi no nandina ko wodi ferotiral ferotiral ka don gamba jalingo de mi yena ay addu jarumeta mi taya fulfulde hango bo wala ko yalimo ma wada tan an ma wala ko amma bana do de mi wari tawi yimbe andube kugal be mi ngimi andi mai masende be arti be tabbitini be pondiyam be ngimi andi be kolliyam bo burde mangal dano a wadata to kaza wadi dano a wadata so ekkitini ngam wawno nane hani tan mi fassira mi jangata ko computer mai mi wawata ha jalingoro amma de mi wari do mi wawi computer mi andi goddo fere weta Adobe a wawai be turono ma hunde a jippinande a wada weta editing be turankore a ta'a wolde a horande a yidi a ittande to de wadai pat ha sudu radio Kongol Najeriya mi ekkitiru babbo daga warugo mai kugal kam jari den ko kugal ngal ya yidangal ngal wona do yidingal to do kanana bello amma kugal to yidanga ko on tebe jarma jamminta mi yidingal wakkati mai mi wari bokkare mai don mi nyalle mi do jodi a ofi hunde ne mi anda pam mi do sulli wadande to mi anda mi jama fere kam ma mi wada tan Allah bo se wadi mi waawi mai de ko mi warti Abuja mi arti mi andi kujeji duddi je hani goddo wada kapat o su golde horunde ado wakkati ko mi yarande ma Adobe mai mafi saki nga ko wodi goddo no be naftorto jotta e beta audio gere ma wala nga tawa iri correspondent iri jarume mai se to be joni a woya o ngada recording ada recording se a jippina ara bonin be wiata be a CD ko parantio ko kasura yara ha studio se wada be lowa be pia wonde ma non mi tawidi ma
to amma pat mi waɗingal bo non ma ha warti jotta ka wolde maɓɓe may mbawa yerɓande ha email daldal ma to je email nda WhatsApp ma ɗo nda WhatsApp ay ɗo ka pawde ɗo yaha yeeso ha warti kugal may ngal hoyti to amma min ma ko mi warama mi tawi ɓeɗo bo mbi arande je maɓɓe ka je mi tawi ɗo ma kañum kam ma kañum ka ɗum saɗa je maɓɓe ɗo kam nane ka wane ma woodi ha be resa fo a naftorto a tawa hunde fere nda yiɗi a tawa a canja a wayla to a yiɗi ittugo wolde a tawa itta to a yiɗi jokkugo a tawa jokka on jota ko ngal yaha e ngal hoyta ngal yaha e ngal hoyta sosai wala se ko bayi andal jamanu nde yetti pa andal ɗo ɓeddo to mi darnima ha andal ɗon ɓeddo laaroɓe amin on ɗon gondi be taskara min ɗan genda min gondi be Yunusa Mo Soba ha jawlere amin hande on poti bo heɓugo min haajeje nde min nde YouTube dow Dandes Media be nanta WhatsApp be nanta Instagram on keɓa min bo ha TikTok be nanta Facebook ngam may toon jeeyi ha YouTube hani on gaɗa subscribe on gaɗa like on gaɗa share ngam heɓa min loro min gadda noon taskaramji goɗɗi kesi kanjum on watta on balliti min ha waddugo taskaramji amin goɗɗi nden aɗon no wolwa dow kugal may ngal ɓeydi hoytugo nden bo ba jonta cuuɗi shakol kubaruji may ma pat ɗuuɗi na banane no to yotta ka ɗum woodi aratiro ha heɗitoɓe no o goɗɗo wattata heɗitoɓe mum acca ɗum to kanjum ɗo bo ɗum yiɗi goɗɗo naftoro basira nayi dole ko a watta pat to ɓe mbi to a feere ma no a waɗi pat a heɓay ko on soggon a sorata to a feere ma no a waɗi pat ɓe sooday amma ñande on siki kon tato ko on nayi koye jowo a yi warti ngol turanci waygo competition ngam to an a waɗanayi goɗɗo feere waɗanaymo to o waɗanaymo o ma waɗanaymo to non jotta kuuɗe suudu radio may ma warti kuuɗe jaridanku may warti jotta mo ummi pa waɗay be jarida tawa goɗɗo feere mo majoɗo maɓɓita wiya je mum accuje gomnati accuje compagnie ji to ngam may to ha yiɗi heɗitoɓe ma ɓe a yinno a mari taɓe on sendira nde a ɓedda woɓɓe to sai a laara ɗume on ɓe giɗi ɗume on ɓe mari haaje ɓe nana kanjum weli wurtago yaha yewtida be heɗitoɓe to aɗo heɗitoɓe a yewtida be heɗitoɓe to a anday ɗume on ɓe giɗi to aɗo faama ko ɓe giɗi nden bo aɗo waddana ɓe kubaruji kulɗi hunde ko fe'o ma ɓe arti ɓe ginde ama koye naninde ama to a tawa ko moye ɗo sulli keɗite radio ɗo ngam ha to non kubaruji fuɗɗi bana nane enen to a wiyi goɗɗo BBC ni to o yeddatama ma to a wi BBC wi kani ha BBC ba o nani ka so yimɓe ɗon gerdi BBC ɗo ha ɓuri sembe ko waɗi ngam kamɓe ko hunde fe'a ma nani ɗo ha BBC idde ko a nana ha Voice of America radio Deutsche Welle be ɗumen ɗo pat BBC arti ayi ɓe killitike to amma jota kujeji may warti ɗum waylake BBC may ma sina ɓe dari kamɓe may ma ko ɓe numa ma ɓe ma ɓe keɓi abar takkilayi heɗitoɓe ma arti ɓe keɓi ngam woodi darde matotiro a social media ɓe wiyata a WhatsApp a Facebook a TikTok a Instagram français mbi réseaux sociaux to a tawa goɗɗum feere ɗum ɗo fe'a goɗɗo feere turake ɗum seydi tan ɓe puɗa sekkugo ɓe mbiya ɗo ka je makko gonga na konoy ngam je radio ɗo kanjum ɓe ɓuri noɗɗunugo ngam kanjum radio wurtata ko hokka habaru non tan sina tabbitina habaru may gonga kanjum feerotiri ɗum ɓe kubaruji amma tawa feere kubaruji may ko ɗi mburtoma goɗɗo arti heɓiɗi to wona to ni a yiɗi a mara heɗitoɓe nden bo wona aɗo jogiiɓe a heɓa ɓeddotoɓe to kubaru ko nde wona on kokki kubaru gonga ta on kokka kubaru on loro mbiya ɓe gaɗa muñal fa ko mbino ɗo nano yowwa go'o nden wona bo on kokki kubaru may bo nder jawɗum ko ɗum fe'ama ha mo ɓe artinango ɗum nden bo on laara ko ɓe ɓuri yiɗugo ɗume on yimɓe ɗo ɓe ɓuri yiɗugo heɗitoɓe amin ɗo ɗume ɓe ɓuri yiɗugo kanjum number 1 ko artata hetta yimɓe hettoɓe amin ka jota bana an aɗo waɗa ɓe fulfulde yimɓe ɓe fulɓe ɗo ka ɗume ɓe giɗi jangirde on ɓe giɗi ɓe nanana ko no durgol waɗirte ko no ndemri waɗirte ko bo gurdam maɓɓe to ayi to a faami a tokka to si a tawa ko nde ɓe ɗon gondima ngam ɓe ɓeddoto to amma to aɗo waɗa hunde nde ɓe ngala haaje jota bana wiigo a wari fulfulde a watta a yaha hosey musique goɗɗo feere ko Yoruba ko Ibo a wari a wanni ɓe to fiyo nani ni o wurtike haala ma nga ha makko wala ko nanta ɗum nafatamo bo to amma jotta kan no ɗum warti ko moye mari woya ɗo kam haala kubaruji kam warti ko a wi a waɗiɗi ma ɓe arti ɓe gi to no goɗɗo watta ngam heɓa ta heɗitoɓe may sankito ɗum kanjum wima go'o may jota bana wiigo a wari a wi a heɓi kubaru a wi gomnati wi waɗay kaza to nayita ka ɓe gi ɗum to a haddi a yaha hirdi ɓe a heɓɓe mo gomnati biɗo waɗay kaza may ɗo ɓe ɓuray yerdago kubaru ma ngam ɓe mbiyete ɓe nani ɗo ha mo wi kama amma to wari a wi gomnati tawari wa jaha gomnati ɓe wiya fewre
amma to a on keɓi mo wiika may wari wi wolli be hoore mo a yiya tawi o heɓa tawamo hirda be makko wiya mino min mbi min gaɗanay kaza min gaɗa kaza a yi ɗo ɓe andi jawon ko ɗum waɗa ɓe andi mo ɓe nangata amma to a wari a wi gomnati wi waɗay kaza nden gomnati may jango lori wiya hamɓe ka ɓe mbiyanga a yi irin jaridaji ɗo mbo irin may a yiya hande pepa jarida ngol ngo wi kaza ɓawa ɗo gomnati ma ɓe anda ɓe mbiya ko da ɓe mbino mande wala mo wurti wika nayi ɓe poti ɓe mbiya ɓe mbiyay amma to a nanino a honduko goɗɗo a wurtini nda wolde makko nayi o fotawa yedda to kanjum ɗon nder dole a waɗay ka kujeji ɗi jamanu may ɗi jamanu yadata to kanjum jogoto hettoɓe ma taw sendira wonani no jamanu may wayltori pa on dillida non may amma to a wi an a jogoto ba nane no woni nden yimɓe bo roppaɗi yeeso nayi ɗo kon goddata non to heɗitoɓe on ɗon keɗitini taskam amin ɗam gendam min ɗon gondi be no Sow Ba ha jawleru ndu ha jeyjede amin bo nde YouTube on keɓaymi ha Dandes Media gam so gaɗa subscribe on gaɗa like on gaɗa share nden en bolwa jotta yi duniyaru men ɗuɗo ya yeeso nden balɗe saliɗo ministre jo hakkilanta biji dabbaji waɗi kawtal be hawrinde be mi yetti Allah dow no ɓe watta fulɓe Abuja ɓe puɗɗa jo'ingoɓe kamɓe ha nokkuje kakkitaɗe daga arande heɓa ɓe acca ora egga en ɗo no giyata hunde nden nde tammi wangingo ɓinguel ngel gite ha to mi yalɗiri moftorde ma min fuu a yiɓana hanko ministre jo ndemri may dabbaji may o wolli laamiɗo julɓe sultan wolli hanko mi horejo mi yetti Allah ketubiɗo association Nigeria Magban ngel jarma o wolli non bo horejo secrétaire jo mawɗo mo jangirde nomadic hanko fu o wolli nden ɓe woldi bo ɓe arɗo en be mawɓe ɓe yalɗiɓe ha ton ɓe mbi fakkat ɓe ɗon ko waɗi ma yi moftorde nde waɗa haala durɗugol nayi nder wuro Abuja ɓe mbiyamɓe be hoore maɓɓe hunde nde ɓe giɗande ngam woodi ɓilla masin yimɓe ɓe ɗo ɓillana yimɓe ɗo ɓillana ɓe amma dole on waɗi ɓe durata nayi ma nder wuro ngam ladde je woni kombi taari Abuja may fuu ɓe ndemidiɗe wala ɓe jooɗoto ngam may hamɓe may taka ɓe ɗon mari haaji gomnati may joƴina ɓe ngam kanjum on kayro ha maɓɓe nde min ƴami ɓe woɓɓe min kirdi noon mbi ɓe mbi noon may ɓuranay ɓe ngam ɓiɓɓe maɓɓe janngay ɓe keɓay bo asibiti ɓe keɓay dabbaji maɓɓe may ɗi jooɗo nokkure woore ɓe keɓay lekki dabbaji may ko a andi innu adama ɓe ɓi leddi yani heɓa pat to ɓe jooɗake nokkure woore ɓe keɓay ngam ɓe mbi ha ton may woodi dottijo feere wi ha ɓe jooɗi ɓe gaɗi moftorde may ha julurde sura manga nga julde nde mawde national mosque o wi ha ton ma ɓe ɗon no ndura nane layɗe on gonno ha ton to amma fu wakkati may to ɓe darakeno ɓe ɗon no dari dow mbawi maɓɓe ɗon ma ɗereji da woodi mo riwataɓe na to riwaɓe bo sei to heɓaniɓe bowal feere hokkiɓe ceede maɓɓe to amma nde ɓe wala ko ɓe gaɗi hamɓe to ɓe gari ɓe turto ɓe jatira gomnati wara ñiɓa ɓe turto jatira kanjum waɗi a jotta ɓe ngala babe kanjum waɗi bo ɓe ɗon jara bone ngam may hamɓe matta ɓe ɗo taski ɓe gundoto taskaram kaka joƴinta ɓe nokkure wonde nga ha ministre may linti nokkuje ba 4 ha lamorde Abuja je ɓe mari waɗi bo hectare 330 be goɗɗum amma ɗum remi daɗe na jonta ɓe mbi nokkuje may ɗe ɗon ko bo demoɓe bo ɓe burtinaɓe ɓe joƴina fulɓe bo mi hamɓe bo ɓe taski ɓe jooɗoto to kanjum kayru maɓɓe ngam to a laari mi ummi balɗe ɗo mi ummi ɗo mi yehi Sardawna mi yehi Gembu kuma ko mi yi pullo ko yiɗi ko sali dole mum wayle kañum ka nangi durgol zamanu daga Jalingo mi anduno naane to a ummake Jalingo ko a yaha ha Maya Selɓe fawa ito hawa layɗe to wallahi daga Jalingo jotta ha Maya Selɓe ngesa wala laynde a metata hiya layɗe a anduno duuɓi ɗi tawni mi yahay duuɓi ɗi tan mi yahay mi tawi ha a laariri jungo ma ñaamo ɓe nano pat ngesa ta yiyata to saka man be Allah kam ha tenayi may ɗi durata to nayi ka dole sai ɗi kakkitene to ɗi mbi ɗi dura bo dole ɗi nasta e gese to ɗi natti gese bo fitina je yimɓe kulata ma na yi waɗi to dole on ɓe killito daga lawngam hunde wande ɓilli jotta ka na fulɓe killitaki amma gomnati no hoosita jabruɗe ha deppinaɓe nokkure gomay ɗum yeebake ha yimɓe ngari ndemidiɗe ittugo yimɓe to tawi fayin ummina to kanjum gomnati wi na ɗon mari laabi ɗi ɓe mbiyano burti ɗi arɓe artuno ɓe ndesi to kanji ɗo gomnati wi dole be babe irin grazing reserve already e ɗon no gomnati ma wi dole sei to ɓe burtinayi ɗum fuu gomnati fota wurtitina ɗum kam
amma wodi je ɓe tammata wurtungo yimɓe bo fulɓe bo sai to ɓe kolli ama ɓe mari haaje sai ɗum waɗa amma to gomnati e tiiɗi fulɓe mai kollayi mari haaje ayi wala no ɗum waɗirta fulɓe bo to e giɗi to gomnati mai ma daraki wala no ɗum waɗirta ɗiɗi pat sai to hawti sai to fulɓe mai mari haaje joɗoto nden gomnati mai bo mari haaje waɗangoɓe sai ɗum hawta ɗum waɗa amma kam no ɗum titorɗo gaskiya durgol ka yeeso ɗo kam wodi damuwa nga yimɓe ɓeddo ko a andi pat yimɓe ɓeddo ha yetti pat ko hoosere ma a yi a yi jotta saɓɓal mai mambila mai to a yi a yi gese tan anayi ma andurata garti babe seɗɗa to sina a wartiri durgol ma nde bo ɓe mbi jotta to aɗo heɓi nayi ɗiɗi zamanu ɗo nagge wote hokkete litre 30 litre 50 ko a ɗaɓɓiti nayi ma 5 3 heƴima marɗo nayi tokkere nayi 50 ko nayi na sai to goɗɗo wari ko egga na wala ko hato eggata yaaɗi ɗon joni nokkure woore wala mo wiyata nayi ma bonnanimo wala mo wiyata a waɗanimo goɗɗum wala ko yaalo a ɓikkoye ma en janga bana ɓikkoye luttukoye koye gaɗa sana bana yimɓe luttuɓe ko a andi a yi jotta maɗi fulɓe marata gannuɗi be luttuɓe leƴƴi pat nga haala durgol to en fulɓe duratano ɗume hawtata yimɓe wala ko a andi ɓe gatta pat jotta ɗo ngam haala durgo onon jawdi mon ndi ɗo beeɗindi ko moye e yiyandi ndi ɗo wanca ko nayi sappo a mari so goɗɗo yaba an aɗon mari billion gite makko pat ɗo dow ma goɗɗo feere bo ɗon mari ceede ɗe ɗo ñukki ha nder jiba account yimɓe andama nde banda kañum ko hilniyam woodi ande asawe caali nde mi yeehi fulɓe ɓe goni Abuja gonɓe fattude Guissiri ɓe meeti wato lamɗo maɓɓe ɓe mbiyata Sarkin Fulani mi yeehi toon wuro gonɗo ngo fotti ɓe mbi ko laamorde Nigeria egga Lagos warta Abuja ma tawiɓe toon makarantaji bo ɓe giya no jahal yeeso ɓe ngala fa marɗo ɗerol seydanan ma ko diplôme ko degré nden bo ɓe mari sukaɓe ma ɓe ɓuri 100 non a yiyata fulɓe kam ko waɗi giɗa jangirde to andi goo ka goɗɗo yiya sanaɓe ardini may ɗo on go'o ayi sana ka ɗo hanka ka waɗatake nder wuro sanaɗo ladde ka waɗete goɗɗo mo ayi sullori ɓe ladde fo na yi hanko ko hunde wontiri nde wuro ka pa o hanko hakkille makko wonata toon to durgol ngol yimɓe pini tawi ɗo woɓɓe gaɗi sa'a durgol may hangol ɓe naftori ha ɓe goni ha ɓe gonata woɓɓe feere bo ɓe gaɗa sa'a durgol may durgol ma on lorni ɓe ɓawa ha jotta sina noon ka goɗɗo on o ha saka nder Abuja fa a numa fa amma way o jangga nden banda ɓe janggama ɓiɓɓe maɓɓe ma jonta jangga ummotoɓe goma ɓe jangata so ay dole ungiya fulɓe ungiyaji fulɓe ɗo sulli kulluɓe mari ungiya ngaɓe ungiya wala kugal ngal hani ɓe gaɗa be fulɓe mawɓe janguɓe bana hani ɓe daro ɓe tartina ɓikkoye fulɓe ɗo jangi ngam kamɓe on woni to jangga jango waddanta yimɓe gannuɗi goɗɗo mo janggay nden o anda sana feere wala ko andi nde dabbaji o marnoɗe timmi kam jango ɗume a tammoto o wartata ko goɗɗo gandi bo ɓe wi ɓinguel to ngel ummake ɗo gandi ɓe nde ɗo jooɗi wala ko woni nder ngam may ko a hoosi a lowani ngani makko may wakkati may ɗo kanjum on ɗum wartata jango to butali puɗata ma to wuywi ma to ɗume ma pat kanjum fuɗata jango je a hoosi a lowanimo bana ta andi ngesa to ɓingel ngel ɗo jooɗi a lowanagel andal wakkati may wala ko ngel andi kam goɗɗo feere hosata lowanagel hunde feere hallode nder to ngel mawni ngel warta noon damuwana so dole ungiyaji fulɓe may be fulɓe janguɓe may be ene jarida en fulɓe may kawta fakkillistan fulɓe ɗo duniyaɗo ndu waylake yimɓe kulliɗo pitina duniya ndu wayltake ndu waylake me ko moye hani anda kam dole ɓikko ɗo hamɓe nde ɓe jangga ɓikko maɓɓe kan jangga aɗon nder Abuja makaranta ɗo wondi ɓe manga nda jangirle ɗume waɗa ɗaɓɓiti yimɓe wonɓe ha nder ladde ma ɗo jangga an aɗo jooɗi aɗo a wiya jangata nden bo a wi bo ɓe ɗo ɓillama wala ha durata ngam ma holli wala a durata ɗo yeeso a fota a dura may nde to a dura a janggayi wala ko a andi ka ko a tammata waɗugo to hollini jotta kam to mi faami pullo kam kuje ɗiɗi hani waɗa janga wuundo durgol zamanu kanjum on wurtinta ɗum nder ɓillaji woni ɗo amma ba ekkitaki sanaji gonɓe nder Abuja ma ka a yamda hani jotta e mbawino sanaji yimɓe mbawi nder wuro waɗugo kapinta waɗugo ci'e sosai ma hani kanjum kam makaniki ñiɓugo may e ko a andi ko ɓe lutti leƴƴi gatta pat hani ɓe gaɗa ɗum ko ɓe gatta pat amma ya waɗa durgol o woɓɓe feere mbi bana dongu on yimɓe gerdike dongu amma dongu may to gi bana ɗum ɗo yaa ɗum ɗo waylo ono ma so ngara ko waylugo wala tawa on ɗon jogori ɗum bana naane kanjum waddanta on damuwaji warti ha inde hunde nde waɗi passé a nana ɓe inni pullo ko on pullo ko na on pullo ma
hakke ma woɓɓe kam ma andama woɓɓe rokkinayi mo ma o andama ɓe mbi o waɗi kaza ma ɓe kota tan ɓe bonnani ɓe inde warti ha woɓɓe bo kay ñande woodi ha ɗo min jeeyi ñande feere ɓe goɗɗo feere sobajo min jeeyi babal nyiɓugo on sei min tawi hawsa en feere daga kasina ɓe ngaroy ɓeɗo jooɗi ha fattude may nde min tawi ɓe sei saare nde eɓe nyiɓande min omin ngar laaruwaɓe bo ɓe ɗon woore nde timmai sei ɓe mburti ɓe jurno ɓe laarami sei goto wata fulani ne ora fulani ne oɗo kay ba fulani gaga sei o laare o ga fulani ne sei mi fulani ne ɗume ha non walla babu ba woni abo bane munata fulani mi wiɓe ok jota ka fulani warti damana ɓe mbi na hamɓe doggidoɓe diga kasina ɓe garti haɗo amma ɓe andina non minon kam to a laara fa an fa jotta way ha nder Abuja on goɗɗo hawsajo yima ɗo wiya fulani bana ta andi a yaha iɓe ko yorobay o hulete way hamɓe doggidoɓe ɓe andi ka nana on minon amma hamɓe doggidoɓe ɓe ani to a laara irin ɗo pat bo ɗume mawɗum may ni soyde jangirde kanjum mawɗum kam to ni fulɓe may ɓe jangi boko ɓe jangi arabi to ko duniyaaru may yiɗi pa on haaday non kanjum on duniyaaru may kanjum to a mari andal o ko a yiɗi pa haɗa ko durngol ma duraygol amma to on yebare may waɗi ha nane fulɓe kedduno yeeso to yebare may waɗi ha ɓe fulɓe jonta koti gaɗa ha ay fulɓe kedduɓe yeeso may ɗo to a laari nane may ma ay ko jooɗi may ma fulɓe on laami amɓe ardi ha jotta may bo to a wiya lima taw kamɓe ardi fay nden bo fay kamɓe ngoni ɓaawo to no ka waari to ɓe ardiɓe may ɗo ɓe ɗon nder wuro ɓe ɗon gaɗi ko woni yeeso hakkude ɓikkoye hamɓe ɓe ɓikkoye maɓɓe ɓe ɗo paɗi yeeso ɓe acci a ɓaawo go bo ɗon loro ɓaawo a yi ɗum ɗon holli bana woodi hawsaade turanci wiyata gap ɓe fulɓe wonɓe ladde be fulɓe wonɓe nde wuro may woodi gap hakkunde maɓɓe fongo nasti hakkunde maɓɓe sina ɓe maɓɓi fongo ngo waɗata to a laari leƴƴi luttuɗi ko woɓɓe e nder wuro woɓɓe e nder ladde ɓe ɗon mari hamɓe ɓe ɗo kawti ɓe ladde may be ɓe nder wuro ɓe ɗo andotiri ko ɓe gatta po ɓe ɗo gaada amma to a laari bana fulɓe wonɓe ladde be wonɓe nder wuro may ɓe gonda so kanjum waɗi ɓe ɗo fulɓe may ɓe nder wuro may ɓe ɗon dilla ɓe ɓaawo may bo ɗon loro ɓaawo ɓe killitaki a see ɓe ɓaawi accata ɗo loro ɓaawo ɗo ɓe tamme waddango en damuwa yeeso to ɓe kiltikana da ɓe jogiiɓe ɓe dillide bana on ngari a maayo onon o eri ɓe bo ɓe eran acci ɓe a gaɗa so nde bo bandiraɓe mum so onon ɗo a gaɗa o eri on dillami bo ɓe ɗon ɓaawo may loro ɓaawo to kanjum waɗi a yii hunde nde timmata si na ɓe kawti ɓe itti feerotirol woni hakkunde may gab nasti fongo woni hakkunde ɓe ladde ɓe wuro may ɗo wala no ɗum jooɗorto deydey to a limti yimɓe yowɓe yeeso mawɓe lallamɓe a gomnayi ɓe ɓen a tawan fulɓe to a wari a limti woɓɓe bo loriɓe ɓaawo may ɓe mbiyata jotta ɓe lorike ɓaawo ha Najira a tawa fulɓe may bo faye nder to fulɓe may ɓe nder wuro ɓe ladde ɓe nder wuro ndaɗi ɗon dilla ɓe ladde bo ɗon loro ɓaawo ɓe ɓeddi lorago ɓaawo nden bo weeti e jengi to a yayna ay ɗum hunde on hani nde wanna ko moy nden bo to onon mbi onon nder wuro on dilli onon wala damuwa on acci ɓe ladde may nga wala kawti on to hamɓe ɓe gaddantan damuwa hamɓe bo puɗɗi waddango yimɓe damuwa nden bo bandiraɓe ma ko aydi ko to ɓe inni pullo ni a nani ni a sunake ɓernde ma se metta ko mum na an ko na bandi ko mamo a andi to ɓe innimo ni a sunake nden bo nde wari wonnugo se ɓe kala leñol ngol e pat mari halluɓe mum ko leñol ngol a andi pay mari wiiɓe mum mari gaɗoɓe kalluɗum amma hamɓe ɓe takkayi yimɓe may be leñol maɓɓe sey koosi fulɓe bo sey takki be kuuje kalluɗe na kanjum ɓuri wonnugo ɗum na mbi to a yiɗi mbarugo ɓosaro a wannandu inde kallude heɓano mbarre mo nani pawiya ɓosaro ɗum sawti yowwa sey waɗa to noon ɓe ganni fulɓe bo sina fulɓe ɓe dari hayre inde may bo nde arti nde wonnake sina yimɓe dari ɗum ittatako ngam kanjum jotta yimɓe kaddata no ɓe ittirta hunde nde wooɗa be leñol mo wooɗa ɗo to waɗi hunde gaɗe mo wooɗa nana leñol makko on ba ngam kalluɗo kam fu wala leñol wala jotta kam ɓe to a inni a wiigo wujjo hoosoɓe yimɓe waɗoɓe trafic yimɓe je mbawigo hoosa ɓikkoy ko ho reedina woɓɓe ya sora ɓikkoy aya andi leñol may amma nani ɓe inna leñol may na to amma enen to ɓe mbi goɗɗo hande oɗo kinnafa ni sey wima pullo nden bo fulɓe ko numa ma goɗɗo e wiye way kinnapin ma leƴƴi feere kanjum ma umori en no andi bo amma bo wala o meeɗi wi ko leñol kaza e wala kaza be aybeji to ayi ɗo pa hunde on nde hani wanna yimɓe bo ndaro
amma to yimɓe biddartako bo nayi ko moye ɗum memay ɗum to ayi wala damuwa an gam wala damuwa na on andare ɗum tawete bo ñande feere se a tawa se hunde nde nde aɗa ɗonno yabande damaɗo hande nde wari nde tawima ngam to a yehi babal feere ɓe gima a pullo ni ɓe kosa heɓe ɓe nima se takkamaɗo se ɓe gaɗanma hukunci on nima ayi bo wala ko a waɗi nga a pullo tan ñama bu'i lerde ko ɓe mbawigo to ayi on sey to mi yiya ba hettoɓe ha ɗo min gaddata ragare taskaram amin ɗam gendam on nani bo jayndiyankejo Yunusa Soba o yecci no fuɗɗiri kugal jayndiyankeku makko be nanta no o fiiri gurdam ha o wari jotta oɗo jooɗi Abuja lamorde lesdi Nigeria. To nder before ni en sendira mi wollini mi timmini mi wallahi bo goɗɗum fayin marɗum e bote mi meccima mi jangi mi timmini mi fuɗɗi kugal amma nde mi wari bo miɗo huwa be kongol Nigeria may haɗayam bo mi ɓedda jangirde miɗon toon miɗo janga ayi kanjum ma ɗum hunde feere nde goɗɗo larata ta wiya way goto a heɓi kugal ko to aɗa waɗa hunde feere hatte jangirde wodi jangirde ɓe wiyata Open University miɗo huwa kugal am kay ha mi timmini jangirde woɓɓe feere ka andama miɗo janga ha mi waɗi digiri an toon ha mi timmini yimɓe feere ma anda Open University aɗo huwa aɗo janga se ñande a yata winda exam fondo tan a yahi ɗon ka a winda bana no ɓe bindirta ko ate amma a yaha yiya mallunjo waɗe jangunma kam wala sei de to yiɗi on janga nde jamanu jotto waddi ɓe mbiyata online oɗo jogi woya makko ko laptop makko no on jooɗi acci on janga to a mari haaje to a mara haaje bo wodi defte ɗon a janga a yaha tan ñande fondo a winda amma no ɗo kam goɗɗo ha wawa heɓa andal bo sosai ma to na wala mo jangintama dole a tiiɗay nden bo to aɗa yiyande bande fijirde ɗo se a fonda ngam yimɓe ɗuɗɓe ɗon no giya bana wala wonde feere nde ɓe pondi ɓe tawi ngam ɓe turanci wawigo stringness no a andi pat ɓe daro on ɓe tabbitina wala ko a nasiri a yaha winda bo ɓe janginama bo an andi ko a jangi an andi ko ɗume a yaha winda a timmina mallunjo mo makkoto be mo waɗata ɗume ma a anda mo meeɗa yidugo na yi jangile luttude ka yaha yamo non jooɗi dawa yeccamma ɓe mbiwa era of conversation ndikka jangina ɗo kala ɗo ka wala a andatamo o andama ha a timmina makaranta o meeɗata yidugo a andan ko moyema an ka ko windi ko a windi o yiyata hanko bo ko o windi kanjum a naftorto a jaago nden ha noon ha heeɓi a timmini waɗi mi timmini ma woɓɓe feere kam ma andama emi jangama to alhamdulillahi tunda a heeɓi a kugal may ngal nafima nden bo ha ɓeydi jangirde sosai amma ɗume on bote kugal jarida ɗo ngal mbiyata a heeɓi kangal ɗo a yejjitata ɗum a nastingal da ko ngal wallirma a heeɓi a botori e to kañum kam ɗum ɗo heewi amma mi wiyata ni yimɓe ɓe mi andi hunde nayi duniyaru kam risque kam wala risque ka pa goɗɗo mo a yi heɓi risque ka pat ha goɗɗo heɓata ɗum to iri yimɓe ɓe mi andi andiyam dalla kugal jarida ɗo mi to mi ɗon no jooɗi ha wuro hata mi andata ɓe hande ni to mi ummake mi wi mi yiyay gomna to mi tokki laawol ngol hani mi yiyaymo to mi wi mi yiyay ministre to mi tokki laawol ngol hani mi yiyay mawɗo ni mo mi wi mi yiyay parande to mi yiɗi yigomo mi yiyaymo to na kugal jarida ɗo yeccan ɗum non fuɗɗirtama ayi kanjum to goɗɗo mo a ƴewano TV nane a laramo ko a kalanda hande a yahi a yiyamo ndam mon ɗon jooɗodi a ƴamaymo bo ko a yiɗi sina kugal jarida may kam ko wannatan ni kanjum tamma ɗum he iya to hettoɓe on keɗiti taskaram amin ɗam gendam min kirdi bo be Yunusa Soba o famtini no dogginiri gurdam makko ha wargo jonta ngam may se mi wiya on gaɗa subscribe ha channel amin Geldandes Media on gaɗa like on gaɗa share on poti bo yewgo min ha Facebook Instagram e nanta TikTok ngam may Yunusa Soba min gettiɓe wargo ha jawlero amin to a yettama to a foti a jaɓɓito hettoɓe na to hettoɓe wala ko mi wiyatani wiya to so on ba on nani o wi so on gaɗa subscribing on keɗito on nana on kokka onon bo rayiji mon nder komin mbima onon ma je ko wallata yara fulɓe be fulfulde fu yeeso ngam kanjum en kaɓɓata to on jarama ko yarata fulɓe be fulfulde yeeso be maggol bo min gaddi ragare taskaram amin ɗam hande se mi wiya on jarama on salminama